eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe eɗen garti kadi e windande men hande windande wattode jeeɗiɗi Allah walli noon on jangguino ɗeɗo karfeje 5 deftoɗen ɗe gaynen janggoyen dow to ko mawɗe ɗe less ko tokose ko paa mawɗo e ra mawɗo e sa mawɗo e ta mawɗo e wa mawɗo walla mbiya pa mangal ra mangal sa mangal ta mangal wa mangal lesto mbiya pa tokosal ra tokosal sa tokosal ta tokosal wa tokosal faamiɗon lesto ko numéro ma an jiɗɗo nadde jangde o ɗon ndewata mbawa yentodire jangde nde ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya gara mbaɗa 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o ka jiɗɗo jangude gaddora temedde ma 4 kala indema yettode ma WhatsApp o min jiima min mbaɗma e duɗal to nata janggade bande en ni koto punte koye meɗen mo janggani janggo mo janggani janggo jangde ala suka ala mawɗo janggen mbaɓen temen 4 so waɗima jangude anda ko ɓe paaɗa joni noon garen momte ngal alluwal garen windande men hande nde inchallahu taala